lefol men jeenaɓol taro deftere gonnomi ko walata nde boy Alassane Haruna e fulo ceerno Bokara Amadou Ba mo Sara Ndogu yo Allah yoɓɓe moƴƴere. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmitoɗo en juuli e ko men ɓurnaɗo Muhammadou yo jam e kisal ngone mo. E hello capanɗe jeegom e joyi deftere nde kanko gonnoɗo beese e konu gendire Mauritanie daɗɗo e kaso walata boy Alassane Haruna ene setto. Ñawoore ñawoore nde udditi ko e beetawe 18 lewru jolal nde waɗi ko e jonte ɗiɗi nder ɗanordu mawndu koninkoɓe lesde. Nokku o heblira fewnira sabu ɗum o woni nokku kandiraɗo juɓɓudi kisal. Yimɓe udditananoka ñawoore nde kono nde udditanama beesuji e sukkuɓe beesuji koyɗe konuɗe kala ko ɓurno heewde e tawtoraɓe ɓe ko kamɓe e hilloɓe e kotoɓe. Siisuji kennoɗi yeeso ɗi toɗɗana joomumen. Jaawgol e jengugol jokkondiral e amen ngol nandani e hunde wemjinde hilloɓe amen ɓe. Ɓe nandi min ko e hebluɓe no moƴƴi jogitaji maɓɓe aranɓe tampude hen ngam hillande min. Hakkillaji maɓɓe fof ko hen gonno e tene dey kamɓe fof e tawnude fiyake o eɓe beytino no fewi. Ɗum addani min hoolade e nder nokkure nde ɓe ngalano jonɗe ñiɓde ɓe keewi ko yaade eɓe garta kono tan ene hewno kadi ɓe ndeyda e nder goomuyon hade killugol ngol ɓe kewno ko sawndade hillanteɓe ɓe kala nde goto e mumen nodda ina namde. Capitaine Ahmed Ould Bekrin lomtiniri comci mum killowo kupti dinɗo ɗi comci ñaawowo bittowo. Ni woni o heɓi caggal taabal kengal bange ñaawoɓe ɓe fodde diraaji 4 ine ɓili hakkunde makko e palal ngal ɗo namdeteɗo o darotoɗo walla e jonde tuumaɓe 6 ine jooɗi ko ine tolno diraaji 6 yeeso ñaawoɓe ɓe. Tuumaɓe ɓe fof ene tawtora nde jonde ñaawoore adande wona noon wayata ñande fof eɓe ndendinaɗo gotel eɓe jooɗi e leydi
bange hirnaange sawnde nokkure nde. Eɗen keptina e maɓɓe lieutenant Bah Abdul Quddus gartiraɗo ko ɓooyani ummorade Algérie to wonno e heblo jangde. To lobbudu nokkure nde tongi norgel ina maha ɗon, taabal juungal ina joƴƴina hen. Siisuji tati wonande terɗe gardiɗe ñawore nde ina joƴƴina caggal mum. Colonel Sandarmori Cheikh ul Boyda hoorejo ñawoɓe ɓe ina jooɗiɗo hakkunde ɗo. El Arbiwul Mohamed Mahmoud ballitowo ina heedimo bange ñaamo. Capitaine Kono Babi Husseinu ballitowo ina heedimo bange nano. Fijirde nde pari mogiyankoɓe ɓe kala ina tawa, darnde goto hen fof andama, ñawore funti funere nde ina wawi hankadi fuɗɗade. Jonde ñawore ñalawma 18 jolal hitande 1997 nde fof ko hoorejo ñawore nde holliti tuumaɓe ɓe, goto hen fof gueɗe ɗe tuuma: jopogol kisal ngendi, bonande jawdi e wargo yimɓe. Kala tuumaɗo jontaɗo nodde araɗo palal ɗo ina wondi e killowo mum. Yeeso makko hoorejo ñawore o wona e hollidemo gueɗe ɗe o takkaɗe, wallitoɓe ɓe ene taari ɗum. Sa nani dande makko yonde nde laabtunde dolnude nde, hewtunde nokkure nde fof, hankadi tawa omo haaldiri ɗum no ɓuri laabtirde, a yiɗa wasde heɗademo. Sikki ala hen colonel Cheikh ul Boyda ɓuri marde ɗe kattanɗe haala, wona e meccal mum koninkagu, kono ko tuma heblo mum e humpito mum jangingol duɗe leslese. E nder kollitgol toɓɓe takkere nde, hayso tawi kanje fof koɗe goote ɗe o rewata, omo reftano goto e goto kala e amen, minen 51 takkaɓe ɓe, hay saha goto min teskaki hen tekmugol. Allah e makko wawde waylude dande makko hen lawol kala. Rokkude takkaɗo fof dande heerinde nde jiida e wonde nde, ha min cikka so omo haalda e tuumaɗo goɗɗo ko hoorejo ñawore goɗɗo haaldata e mum. Ko goonga noon colonel Cheikh ul Boyda ina wowti ñawoje tuumaɓe follo. Ko kanko ardino ñawore heerinde wannoɓe follo ñande 16 lewru mars hitande 1991 fawi e mumen kuugal wargo. Ko goonga noon hay sinno ɗum wona hunde teɗantede e nder leydi dundaragal leƴƴi, ɗo ñawore woni e less jimandi mbawka ciinowa, e ɗum rokka gollowo ɗum o humpito no foti fof. Mbawka ka colonel Cheikh ul Boyda hutori e nder ɗowgol jonde ñawore nde. Omo welliti e ngal ɗo gollal, beele omo yinno ngal goonga e goonga, ngal gollal ngal cikkata o waɗana, ngal o tagra wadde, walla tawa ko jebbiliɗo wadde ngal tan, ɓaadi gongal woodani, sabu makko wonde besnehiɗo.
ina laaɓi tan colonel Cheikhul Boyda ɓurno weytade kone gollotto e laamu civil wona e laamu koninkoɓe. O jeeya ko e beesuuji leydi ndi ɓurɓe ɓooyde e galan colonel. E les laamu civil o halfinama golle towɗe no feewi. O woni mawɗo yiilordu garde ngendi e mawɗo yiilordu sandarmuri ngendi. Nde koninkoɓe ngari e laamu o wonti tanni ko kuutorgal. Waɗi sahaaji ɗo majji menden o feeñtoyta tan ko nde o halfina ardade jonɗe keeriɗe ñawoore. Nde o ardi hen jonde fof ina hasi kuuge wargo jalta hen. Ko noon wonande kuuge ɗe o yaltini e hitande 1991 e ñawoore colonel Kader e colonel Ahmed Salem Wul Sidi e lieutenant Nyang Mamadou Moustapha e Mohamed Wul Doudou Seck. Ko noon kadi wonande ñawoore ñande 3 lewru bawte hitande 1997 fawde e yimɓe men tato kuugal wargo. Capanɗe joyo e gow takkaɓe ɓe kala jaabori toɓɓe takkere ɗe hoorejo ñawoore nde holliti nde ko laɓɓinde koye mumen. Caggal ɗum e fawade e goto kala ko heerori ñawoore nde yuɓɓidina e takkaɗo o jonde namde. Ko hoorejo o tan heewi namdade. Ko ɓuri heewde hen wallitoɓe ɗiɗo ɓe ko deƴƴuɓe tan. Seeɗa ɗo ɓe kaalata ko ɗo ɓe ñumbani hoorejo ñawoore nde e nofru. On ne nantiniri ɗum namdal faade e takkaɗo o. So hoorejo o hiisima jonde ñawoore nde gayni namde mum o rokka killowo kuftidinɗo o konngol so tawi ɗaɓɓino ɗum. Ko nden caggal nde dallinirmi laaɓal killowo kuftidinɗo o yettinimi namde. Ɗen namde fof jowitino ko e haalam e kuccodiralam e lieutenant Sar Amadou. Ɗe paati koye goomu beesuuji ɗe inɗe mumen cowta e kuccodiral he. Namdal gadanal killowo kuftodinɗo o ko: holko woni paandale goomu beesuuju ngu jeyanoɗa ngu? Jaabimomi: wonno faandare maggu ko sosde bon jokkere enɗam, ko ɗum ngu sosira. O namdi kadi no foti tergal goomu ngu kala fiyata? Jaabimomi: ɗum dottanoka, goto fof fiyata tan koko hattani. O heɓɓiti kadi o namdi: ko fiya ko fof no foti? Jaabimomi: mi anda, mi wonano Nouakchott, mi humpitaki gonka ngal goomu ngu. Ñalawma ɗimmo o paatuɗo e jangtol kuuge killowo kuftidinɗo o ina ɗeɓi hawnade seeɗa, sabu o waɗa ko boowal sawndu nokkure jonde ñawoore nde. Gaska ka diraji ɗiɗi luggendi e diraji 6 jaajendi asa ɗon. Tillisa fonta diraji seeɗa yeeso mum gaska ka.
ñaawoɓe ɓe ɗuhi hen takkaɓe ɓe e hilloɓe ɓe e koninkoɓe seeɗa tawtoraɓe ɓe tarti gaska ka ko e ka gonka killowo kuftidinɗo o waɗi jangtol mum kuuge ngol ɓuri yowitade koye toɓɓe tati toɓɓere adande nde ko gongi tawi gonga follo ngo toɓɓere ɗimmere nde ko mbaadi mum lañam leñameri toɓɓere tataɓere nde ko fewjuɓe folloɓe ko catal kono flam e nder kuuge e killowo kuftidinɗo o limtiɗe kuuge 11 dowrowe ɗe o jangtiɗe ngoni saha ɓurɗo tengtude e jangtol makko tawaɓe ɓe e hilloɓe ɓe e takkaɓe ɓe kollitani hay fayre wotere jangtol kuuge ngol fof e hisde gaga kulol wonande battane yimɓe 51 ɓe ngol jangtol ene foti kam mosnude sibu e ngol woɗɗodiri no feewi e geɗe jopaɗe ɗe so gartirama e gonka mum gongi tay gonga sibu hay sinno follo waɗi woodi go yitama hade maggo fuɗɗede sinede ɗum ɗo kam yeddotako nda to on bange kuule 83 e 94 dabi kuuge Mauritanie ene laabti kuulal doorowal ngal fewjuɓe ɓe mbawi faweede ko kaso kaddi gurdam hilloɓe ɓe nde paami musiba mawɗo beeyowo e dow koye hillanteɓe ɓe kutorima no moƴƴi ɗe kuule kaalaɗe e nder killanɗe mumen ha joni e nder hello 69 deftere nde kanko gonnoɗo beese e kono gendire Mauritanie daɗɗo e kaso waalataa ene setto hilloɓe amen naati dingiral hay goto e mabɓe luutaka ɓurɓe ɓoyde e gollal ngal ko nandi e yo yurmede Allah wone mabɓe maître Cheyne e maître Diagana Mamadou yantandema e maître Jabira Maroufa e maître Bal yanti e sukaɓe ɓe wawɓe gollal mumen ko ɓuri hewde e mabɓe ene gowti ñawoje fewjuɓe follo hewɓe e mabɓe tawtorama ñawoje hitande 1971 e hitande 1972 e ko ɓuri tengtude heɓe jogui humpito moƴƴo hala koɓe majji e filto moltoji ñawore leydi ndi kamɓe ɓuri yimɓe fof andude wonde e ndi leydi ñawore yowiti ko e mbawka politique neɗɗo goto hono colonel Ultaya jara bom mbarko kewi ko ɗeɓi wontude luural hakkude jonde ñawoɓe ɓe e hilloɓe ɓe hollitani tamgol horagu leydi ndi gueɗe ñawore leydi ndi hay sinno ko e nde ñawore sabu ñawore nde uddi tan joom caméra goto woni e filmude jonde nde holmo filmanta télé Mauritanie ɗum sikkaka en miijota ko kam wonde haɓɓe yimɓe tawtorede jonde nde pilmanta ɗumen nde ngam yaltinanoyde e ɗum to télé yanti hen laamu ngu wawa ɓeydude caɗele teskotoɗe e leydi ndi rewrude e caktugol nate takkaɓe tunwuɓe ɓe juuɗe mumen geƴƴila tampuɓe no feewi sabu kisgol gurdam mumen e nder kaso wiyama o filmanta ko golle laamoɗo leydi beele laamingel ngel
ɗo ɗufni e lowlowti laamordu ndu wiya ko ma yiya ñande kala jonde ñaawore nde rewrude e cassette vidéo. Hilloɓe ɓe nanti hen deyoji mbaɗi hakkude mabɓe e jonde ñaawore nde. Hay goto yitani ɗon caméra. Bangeji ɗiɗi ɗi kala goto fof arti deƴƴi elle hay hunde kewano. Kewyel ngel udda hono ngel holli pattandi ñaawore nde koto bange politique wona to bange ñaawore. ɗum firti ko fandare ñaawore nde wona heɓtinde bone no wira e nder dabi kuuge ni e taƴanɗe mumen kuuge ɗe sariya eɓɓi jerodirɗi hen ko yuɓɓinde ñaawore funti funere e fawde kuuge tedduɗe ha wonana yimɓe fof yeru kulta wattude ko wayni jango. Beele hilloɓe amen ɓe ina ganduno wonde hare keblantonde ko hare gasde ko ɓooyi. Beele eɓe ganduno kuuge ɗe ko taƴaɗe ko adi uddirgol ñaawore nde. Ine gasa tawa eɓe ganduno ɗum ɗo fof hay so tawi ɓe peññinani ɗum. Kamɓe fof ɓaleejo hen e capato hen ɓe kaɓɓodiri ɓe mahodiri no neɗɗo goto. Ɓe killani yimɓe maɓɓe wondude e mbawka e coftal hen sahaji e doole. Goto kala emo hillanta enen fof killanen ɓe kamɓe fof, ni woni feere nde ɓe ndewi nde e nder killugol maɓɓe. Hen killowo kala ƴetti e nder killugol mum weɗɗiti ko dallinande nde tolnoji ɗiɗi, ko iji fof tugade e gueɗe ɗe takkaɓe ɓe fof takkida hono jopogol kisa dowla. O tindina hillo makko e dartanogol kuftidingol takkaɓe ɓe. Caggal ɗum o jofnira teskugol gueɗal ngal mo hillanto o herori. Toɓɓe ɗiɗi ina garti e nder killande he fof. Hilloɓe ɓe pacciri ɗum ha yaaji. Ko faati e kuuge wargo ɗe killowo kuftidinɗo o namdiɗe e jamtol mum kuugol. Hilloɓe ɓe tugni ko e kuule 83 dabi kuuge. Ɓe piri ɓe pacciri ɗum. Ɓe kolliti wonde ɓaadi follogo fuɗɗaka sinede haala paagol kuugal wargo e takkaɓe ɓe wawa haalede. Eɓɓo follogo ene wiye jopima kisal dowla. ɗum noon bonande nde laawol fawi e mum kuugal ko so tawi ngo yumtani e keɓgol laamu. Ko nde waɗɓe ɗum ɓe nanga ñaawa, kono so tawi ngo sinama ha waɗɓe ngo ɓe keɓi laamu e on saha natti wonde bonande. Keedangol takkaɓe ɓe waɗira ko pellital e gandal. Killande ɗe ko joɗɗe hen sahaji jurminiɗi ha arti noon ɗe maître balɗe puɗɗortonoɗo e kala saha simore qurara. Sikki ala hillonoɓe amen ɓe kumni aadi. E o bange ko gueɗel gotel min teski ngel min mettini ko
ummorade e killantunoɗo adjudant Job Siley e ɗemgal arab. So min kersano min ƴattakimo mamin mbi kam ko belaɗo, min mbawano wasde teskade wonde ngol kam o ŋakkirama yiyande e ceeɓal nder killugol makko he. Hunde nde wawano yaafede hayso killowo o ko puɗɗotoɗo. On killowo wonno ko e etade laɓɓinde adjudant chef Job Siley o sikki ina moƴƴi o tenkina e haala ɓuuka no feewi wonde ɓaadi mo killantumi o ko iwdi mum ko kay hayɗi ɗum wona gonga, sabu on jeeya ko mbañi. O wawa muk jaggirede ko pewjo follongo ko feere ɓoggenaɓe. Ngol killangol neɗɗo makko ko coofgol bongol, sibu ngol ɓilata ko yaadiɓe on. No ngol lelnirani ina hersini e ngol fengiɗi to bange lowdi. Min cikkanno o killowo ko keso e meccal he. Seeɗa seeɗa min jejjitimo kanko e killugol makko. Caggal balɗe kewɗe baɗanaɗe hilloɓe amen waɗa foftere seeɗa. Nde jonde ɗe ɓamti takkaɓe ɓe dokka konngol. Kala nde goto e takkaɓe ɓe ari ɗo palal ɗo, horejo ñawore nde namdo ɗum so won ko yiɗi haalde teskuye walla yidde. So mo yiɗi haalde o rokke konngol. Musidɓe amen hewɓe cali hutorade o hakke haalde mo dokka. Colonel An Amadou Babali, lieutenant Sar Amadou, lieutenant Dia Abdourahmane e min e horam e woɗɓe min keɓɓi o fartaŋe. Colonel An wi, so ɓesgu Mauritanie ina sikki mi waɗi bonande, mbiɗa heeɓi e hujjikinade e yeeso mum. Gaga horejo jonde nde o seeni ko ɓesgu Mauritanie e ñawore mum. Ngam jabtade takkere añam ngureɓe ɓe takki fewjuɓe follongo rewrude e jangtol killowo kuftidinɗo o. Min e Sar e Dia e nder haala amin gabbiti e hollide ko lundi ɗum. Caggal nde kollinmi ko min ardino tundude Jireyda e hitande 1992 jokkumi. Hande koninkoɓe hewɓe wonnoɓe e jimandam e hitande 1992 nana e nder nde tuddude. Gila garmi ɗo mbiɗa takka bonande, mi heeɓi kala nde kawrumi e maɓɓe, kala nde gite amen potti, mbiɗa yiya e maɓɓe korsa e hurum faadeyam. Ɓe jogotono ko nde yidde e ka korsa so tawi ɓe jiino e yam nde ɓe goni e jimandam nde ɗo e nokku he mbaadi bees añam gurejo. Jokkumi ngam tongude, Allah ina wawi jango jogorɓe arde ɓe tesko wonde e nder lewru kawle hitande 1997 ñawore moddude juume waɗiɗo e Jireyda. Ko ɗo rowi lefol men jeenaɓol e hello 72 deftere gonnomi ko waalataa nde Boy Alassane Haruna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba mo Saro Ndogu. Salli ala Muhammad.